Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jaygol Plaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonnon nder duniyaaru fulum derrawo moɗon Adamu Haruna balɗe ɗiɗi ɗo en bayri de waɗugo vidéoji e chaîne meɗen jaygol Plaku TV YouTube ɗum e nder moɗon jamano min bayri larugo vidéoji e YouTube ko nandi be majum so gorlaji on ɓuuri sembe dalila majum hande min lottake min fuɗi tan waddango on vidéoji de no ɓerɗe moɗon giɗi wato hande min gaddani en tindinore feere tindinore tirlimde de ko larani haala YouTube ɗum ƴamongol ɗuɓɓe nder meɗen ƴamata yake feere ɗum hunde on wonde ɗuɓɓe nder meɗen de nastoɓe YouTube andana ɗum hani bo to a nastan hunde kala hunde nde gatta fu a anda de tsariji majum to a yiɗi waɗugo kaza hani gaɗa to a yiɗi nastugo kaza ndano hani ɗum waɗire banta WhatsApp ko Facebook a andi to mi yiɗi waɗugo kaza ndano ɗum waɗirte ko nandi be majum ngam may ɗo ɗuɓɓe nder meɗen jotta ɗo nasta YouTube amma anda de no gaɗirta kujeji feere dalila majum min gaddani tinninoje feere ɗuɗɗe hande ngam may mi yiɗi moy fu watana de vidéo meɗo hakkilo boɗɗum nder tinninoje ɗe min gaddani en ni yake feere ɗon a tawai a yiɗi a nasta YouTube a lara hunde amma sai a tawa de ɗum hosete wakkati to a wawan a tsarano hoore maɗa a waɗa to mi nasti YouTube ɗo mi yiɗi larugo hunde je ko inirde tan awa gotel ko minti sapantati ko nandi be majum to wakkati man sikini ko a anda YouTube man matinte wakkati maɗa siki fa ɗum gaɗanoɗa hoore maɗa ngam may ɗum ñifante de kujel ma ɗum wurtoto YouTube man ɗo ɓe hoore majum ngam may nayi noon mayɗo to waɗi noon mayɗo ɗum wawan ɗum walluma de ɗum wonnatama wakkati ɗuɓɓe nder meɗe yake feere tawa nasti YouTube ha lara hunde feere woyre amma a lara vidéo hedde ko timminagol a laari wongol less magol sai yangol fottanima e ngol timma wongol feere waɗa ko a mitoɗa sai a hoosi wakkatiji ɗuɗɗi ko a tawa timmini connexion maɗa amma a wawan mbiya a nastan mi yiɗi mi nasta mi lara vidéo jaygol Plaku TV kaza ɗum minti sappo ngol mari ko minti nogas sai a yaha activa ɗum waɗa to minti nogas waɗi ni ko da mi yejjitino mi wurtaki ngam ɗum wurtana ɓe hoore am to a yehi ɗum wurtanake ma banni yake feere ɗuɗɓe nder moɗon a tawa yake feere to ɗon dara koda vidéo ji amin woɓɓe feere ɗon mbiya Adamu Haruna vidéo ji maɗa ɗi gatta ɗo aɗo yawa wane mi famata de ko mbiyata ngam may ɗo ɗon lawol min tindina lawol ngol tokkata to a yi miɗo yawa wane a wawan ɗustana de vidéo may ɗo yawugo de noon mi wolwirta wolde amma nde wartine ɗo wolwa ɓe hakkilo de no ɓe giɗɗa a fama de ko mi wiyata woɓɓe feere bo ɗon giya banta mi ɗayi wane banta mi wala wolwa ɓe jawɗum hamɓe bo ɓe giɗi de ɓe ndara mi wolwa jawɗum heɓa ɓe fama de ko mi wiyata an bo to a yi banta mi ɗayi wolwugo a wawan jaa de gaɗa vidéo may ngol yawa na vidéo ji amin tan kala vidéo je marɗa haaje fu a wawan gaɗa ɗum nonnoon ɗuɓɓe nder moɗon yake feere ɗum mbiyata ɗon dara vidéo ji amin ɗon giya de ɗum banta ɗum furɗi vidéo ji may laaɓayi boɗɗum to min tindinayi hande lawol ngol tokkata nder YouTube ma to aɗo lara vidéo layi ngol laaɓayi ko bindi may ɓangayi boɗɗum ko nandi be majum a ya ɓeddanagol laaɓugo ngol laaɓa sosai warta a yiya de no marɗa haaje kay tindinoje ɗe min gari tindingo en hande ɗum tindinoje ɗuɗɗe nonnoon a lawol ngol a tokkata a lara nder vidéo ji ɗi ha lesdi pays je gonɗa a lara de vidéo ji ɗi e ɓuuri laarego nder hitande may ɗum ɗi e vidéo ji gaɗi inde wakkati may ɗo hitande may ɗo ni ɗi ɓuuri laarego e ko nandi be majum to kamɓe ɗon gonɗa to Nigeria to Chad to Centrafrique to France kala pays je gonɗa fu an kam ni lesdi ni gonɗa fu ko na ɗum lesdi ni gonɗa ma a wawa nasta giya lesdi kazari kam e vidéo ji ɗi e ɓuuri laarego e ko nandi be majum wato tindinoje kam ɗe ɗuɗɗe na en tindinoje ɗe tan dalila majum ta mi ɗuɗɗina on surutu digga en jaa en nasta nder vidéo ma en dara de no ɗum tan misalorago ngam miɗo toroma habdu laaru vidéo ma ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa pama de ngam yake feere a tawa to a laarayi ɗum ha yahugo ragare ni to hakkila sai loroɗa ngara ko gal Facebook ko gal Instagram ko gal WhatsApp ko gal Telegram ɗuɗɗe pe'inana min jamdigal de ko larani nokkuje ɗe mi tindini WhatsApp Facebook Instagram e ko nandi be majum ko Telegram kaza no warete a tawa min gaɗi vidéo may kanjum min giɗi to ha min jari bone wato waɗugo vidéo may andi ɗum hunde nde hoyayi ɗum hunde on sande ngam may to ha min gaɗi vidéo an bo habdu laaru vidéo may ɗo diga arande ha yahugo ragare ko yadde na ɗum hunde nde marɗa haaje jotta ngam may to hakkilayi yeeso ɗum tammima nafugo to a laari ni a andi ko da wakkatire feere a waɗi a mari haaje majum a wiyan jaygol Plaku TV ɓe gaɗino vidéo ko larani kaza to ha mi yami laragol na to sai to a waɗi a ƴamimi yake feere on tawa on ƴami min neɓi min jabaki on yugo de ƴamde may ɗo ɗe ɗo ɗuɗa dalila majum kanjum min toroto on to ha min gaɗi vidéo on gi min gaɗi vidéo wato min no jara bone min gaɗa vidéo may onon bo kabde ndaare vidéo may ɗo diga arande ha yahugo ragare ɗi ka on giya de ko fottanta on ngam may ɗo tawa on gejjita vidéo may to ton daaringol on gaɗa like saragal jungo maɗa nano ton a yiyan kolel feere waɗini alama like a mema dow kolel may ɗo ta a yejjita waɗugo comment nonnoon ɗuɓɓe nder moɗon ɗum mbiyamin yake feere to min gaɗi vidéo min mbiya on gaɗe comment ɗum mbiyamin ɓe gueta babal waɗugo comment o ha min tindinta ɗuɓɓe nder moɗon mbimin ko nde on mbiya gaɗe comment ko watta on giya min gatta comment min mi yi'ai de babal ɗum watta comment to ha nder vidéo ɗo min tindina en lawol ngol a yata a tawan a désactivino ɗum to ɗon lawol ngol a yata active ɗum warta ɗum hokkete a waɗa comment e ko nandi be majum miɗo yelo min tawan comment ji moɗon nder vidéo ɗo kam comment ji ɗuɗɗi ngam on daari déjà lawol ngol a yata a activira de babal comment may ɗum waɗa e ko nandi be majum ta ngejjide partage ugo de lien vidéo may ɗo ngam may ɗo ta mi ɗuɗɗina noon surutu en dilla nder vidéo may ɗo daren de no ɗum tammi salorago yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nastan YouTube meɗen ha en puɗɗa tindinore arande man en puɗɗiran tindinore lawol ngol a tokkata
a waɗana ɗum setting dede YouTube maɗa warta. To a nasti jotta kam minti kaza a sei to jotta kam mi yiɗi mi nasta mi lara dede ko watta minti kaza, ko da mi ɗanotono ko nandi be majum. To waɗi minti kaza ni ɗum wurtanoyam ɗum nyifanayam dede woyi YouTube mai ɗo ɗum wurto be hore majum. Arande man ni to a wari a nastan nder application YouTube maɗa, nda YouTube man mi tammi mo foi andi YouTube muɗum. Ɓawo to nasti nder YouTube mai ɗo, YouTube maɗa maɓɓitanake banni, sei a lara sera dowgal jungo maɗa nyamo nda alama ha photo el am ɗo ɗum holli ha alama email address mail am. To a waɗai no address mail maɗa photo ma ɗum waddante photo, to a waɗai bo non no inde maɗa fuɗɗiri, to ɗum A ma a yiyan A, to ɗum Elle ma ça dépend de kuje ɗo je inde maɗa fuɗɗiri a yiyai ɗum ha mi waɗani alama ɗo ni, sei a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum ɗum maɓɓitante banni, sei a dirto les ha chatol ngol avant dernier ha ɓe windi paramètre. To téléphone maɗa be anglais woni bo a tawan ɓe windi setting, sei a wara a nata dow paramètre man ma bo setting. Ɓawo to nati dow majum banni ɗum maɓɓitantama, to ɗum maɓɓitanake ma sei a wara ha chatol ngol arandewol ha ɓe windi paramètre généraux, sei a wara a nata dow magol arandewol banni. Ɓawo to a nati dow magol ɗum maɓɓitanake ma banni ɗo, sei a wara ha chatol arandewol ɗo me rappeler de faire une pause, chatol arandewol toujours, sei a wara mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waddani en mi tammi a laari, sei a wara a waɗa jotta a yiɗi a lara ɗum minti noye giɗɗa lara. To fuɗɗi larugo to mintiji man ɗi ngaɗini ko a ɗani ko a waɗanoye dede a andi wakkati maɗa je a watta anno hore maɗa je larugo YouTube timmi ɗum wurto be hore majum. Misalu nda mintiji man ɗo a wawan ngaɗa jotta kam misalu minti kaza ko nandi be majum, to a waɗan a waɗa 1 heure de temps ko 15 minutes, a wawan a sanja ɗum a warta ɗum misalu ko minti 50 tan marɗa haaje, ɗo a warta ɗum 0, ɗo a warta ɗum misalu banni 30 minutes. To a waɗi 30 minutes mai to a memi dow ok ɗo ni ɗum joɗake. To aɗo lara hunde to mintiji man ɗi ciki ɗi ngaɗini ɗo ɗum wurtanto be hore majum. To ɗo on tindinore arandere nde tindinten ko larani a waɗa ɗum de wakkati man ɗo to ciki ni ɗum wurtano be hore majum. Jotta en ja en tindina deidei tindinore ɗiɗaɓre nde tindinte, misalu en mbawa en gurto YouTube meɗen man fu banni en gurtake. Jotta sei en loro en nastita YouTube en tindina deidei lawol ngol a tokkata a yi'a vidéo ji ɓurduɗi larego ha lesdi maɗa ndi gonda, misalu lesdi to a Cameroun gonda a yi'an deidei ɗum ɗiye vidéo ji ɓurɗi larego ni ɗi gaɗi inde ha hitande misalu bana 2020 ɗo. Misalu sei a wara nasta nder YouTube maɗa banni man banta bawɗa natugo. Ɓawo to a nati a waran ɗo mai ha tindinoɗen arande ni ha babal adress mail maɗa ha woni email maɗa, to a nati dow majum ɗum maɓɓitanima banni, sei a wara ha babal ɓe windi paramètre man ma bo setting bana nane man ɗo ni. Ɓawo to a nati dow majum ɗum waddanima banni, sei a wara ha chatol ngol mai arandewol ni je nane mai ɗo paramètre généraux, sei a wara a nata dow majum banni. Ɓawo to a nati dow majum ɗum waddanima banni, sei a dirto les banni. To a dirtake les sei to a wari nda ha ɗo ɓe windi zone géographie, nda ɗum ni misalu a lari a nasta. To a larai no boɗɗum min mi sufti deidei a wawan sufta lesdi ndi marɗa haaje fu gi'a ɗi vidéo ji ɓurdi larego hitande man ɗo ɓe gaɗan ko waddunego ma vidéo ji go. Min mi sufti Nigeria, amma a wawan nasta a yi diga to mi nasti ma a lari ɗum waddani min Nigeria mi sufti. Nda pays ji a tawan lesɗe fere fere, to Cameroun marɗa haaje, to Niger, to Côte d'Ivoire, kala pays je gonɗa fu to Tchad a suftan deidei lesdi ndi marɗa haaje fu nda deidei pays ji man ɗo. To a sufti sei a waɗa kuje ɗo tan, to ɗo ɓe gaɗai ko waddunego ma vidéo ji ɓurduɗi larego, ɓurduɗi waɗugo inde deidei larego ha nder hitande man ɗo. To ɗo on lawol ngol a tokkata a wara a waɗa ɗo bo. To jotta en mbawa en lorto ɓawo jotta en tindina deidei ko larani hala en gurto ɗum samfa en ma YouTube mai ɗo heɓa en tindina deidei sinɓen wiyoɓe yake fere ko min mbiɓe on gaɗa commentary, sei on tawa deidei babal waɗugo commentary moɗon e ɗum maɓɓi. Misalu en loroto mbawan gaɗen nasten YouTube banni. Ɓawo to en nasti YouTube en garata misalu en mbawan waɗugo recherche en jaha en nasta vidéo ji ha mi holla on lawol ngol a tokkata a waɗa comment yake fere sei a tawa commentary man ɗo e maɓɓi. Misalu en gaɗu nda bana vidéo ngol mai ɗo accuha ngol maɓɓi to ngol fuɗɗa wolwugo gi'en. Misalu mai nda vidéo mai ɗo ngol maɓɓitake ngol fuɗɗi wollugo. Jotta nda ha min mbiyata himɓe ngara ngaɗa commentary ɗo, amma sei a wara tawa ɗum waddanima bindi ɗum hollima a fotai ngaɗa commentary. A lari jotta min ma ɗum holliyam mi fotai mi waɗa commentary. To lawol ngol mi tokkata mi waɗa, to sei a loro ɓawo banta non no nane no goni. To a lortake ɓawo ha ɗum waddima ɗo sei a wara nasta babal ha adress mail maɗa mai ha tindinoɗen ɗo mi tammi on paami. Ɓawo to a nati dow majum ɗum waddanima sei a wara nata babal paramètre banta nane no goni. Ɓawo to a nati dow paramètre ɗum waddanima sei a nasta ha paramètre généraux man banta nastunoɗen arande man ɗo ni. To a nati dow majum ɗum waddanima banni, sei a dirto les ha chatol ngol avant ragarewol mi tammi a lari nda ko ɓe windanigol, nda alama kungel ɗo. To a tawi ngel active a lari ɗo e ɗum active, to ɗo ɗum active mi active dow kenan bana misalu ɓikkon potai lara vidéo man ɗo e potai ngaɗa commentary bo.
yawa ko to active dum banni do ni ko ayidi ha wada commentary dum wata commentary to ayidi wada commentary jotta se a wara désactive dum to désactive dum banni do ni to en lorto ton jotta jen nasne de video ngol nasno de ndara no de nane dum waddana en de babal wadugo commentary da video ma do en bawa nastugo accu hangol fudda wolugo ngien de no wadita mi tammi alari da video ma engol wada joni misalu jotta daddum be gaddani babal wadugo commentary ma alari da babal wadugo commentary ma da be gaddani en da commentary himbe mi wawan mi ma mi wada commentary ngam deja mi arti mi désactive dum hokkiyam dama mi wawan mi wada commentary to don lawol ngol tokkata ngada dum to misalu en gadu joni yake fere bana en tindini a wawan a lara video amman ha wolde amma robe fere ko ha video jam wobbe don biya mi do yawa wani ha be pamata de ko mi wiata wobbe fere bo biya mi do dai to mi anda ai duniya kam mo fu be de no buri dirgo jetta da video lo e mbawa mabbitangol banni on kedi to sedda mi tammi on dari joni en biya ngol yawa ko ngol daya goddo fere ben ngol yawa goddo fere be ngol daya to accu jentinine de lawol ngol a tokkata bedda daya to ngol yawan ma idi dusta a wada dum daya be hakkilo en mbawa tinine de no dustata dum wata mi wollo be hakkilo heba pama ko mi wiata ma bo to yoy dum dayi a yidi jawna dum heba to a hafi lawol ngol tokkata misalu rangol ngol wada se a wara nda do alama do ha alama tobbon taton kon mi tammi alari alama tobbon taton ma de je mi tindintama nda alama tobbon taton kon mi tammi alari kon se a wara mema do makon banni bawto memi do makon se a wara nda de misalu nda do ni nda chatol gol alari chatol gol da be windi normal chatol 3e gol se a wara mema do magol banni bawto memi do magol to ayidi dustugo dum a wawan ngara mema do ça dépend no dustugo man gidda mi tammi on pamaniyam se a wara mema do majum banni bawto memi do majum la nanuna dum wol wirta mi tammi on pamaniyam kamba do min toro ndare video kilo alara video mero diga arande haragare heba to min gadi video mai doni alari ngol nase to wari jamtake min mi tammi on paami jotta de lawol ngal tokkata dusta de yawgo mi tammi on dari dum fuddi dayugo to en jawna dum jotta bo dum wada ko yawgo a lortoto ngara do mai ni hana sonda mai do mai a wara nasa do majum banni bawto nasi do majum se a wara nda les do alari mi tammi on paama mi tammi on gi'e dum yawa joni to mi tammi on paami to aydi allora dum warta normal banta nane nogo a waran ha alama tobboytato mai sai to memi do yan alama tobboytato mai to a memi do mako alari ko bangi sai a mema do mako banni bawto a memi do mako sai a lorto ha chatol mai do a wara mema do majum bawto a memi do majum sai a wara nda de normal mi tammi alari normal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayi dum lortake banta nonno dum wonirno nane mi tammi on gi'e dum sarga on video mai do ngol wolwa min bo mi wolwa ngam mi wada heba de no pamirden boddum to don lawol ngol a tokkata a wara a wada yawa to banni yake fere bo tawan on lara video banta video lo jotta sai a lara ngol furdi yake fere himbe biya bindi mai dai dum no furdi yata bindi man boddum jotta en dara video lo misal nangol lo ngol wala hamdu sa volume mai da video mai ngol wala lu yengol furdi to jotta wawan ngara misalu banni don da alama tobbon taton do man do hamadani alama to memi do majo yan tobbon taton mai ko bangi sai a wara mema do makon saragal jungo mala nyamo do bawto memi do makon sai a wara nda do ni nda ha chatol ngol mi tammi alari do ni sai a wara a mema do majum banni bawta memi do majum alari dum waddani ma jotta e dum do kujero je 144 pedo to aydi dum laba so sai a warta dum je ragare do je 360 ça dépend de vidéo mai no be ko ngol lo yake fere do hota 700 quelque chose sai a wara mema jotta to mema no do je 300 do jotta vidéo mai do alara to dum neba no sedda yel vidéo lo de kujero magol sanjake alari ha rezo wadi bay dama kenan en beddani gol kujero jotta to gol warayno gol continue gol do yahani alaran de labugo magol mai do beddake misalu to ndare no boddum jotta ngi'an labugo magol mai sanjake nanda be je nane do dum jotta e dum laabi e gol wada de no bernde goddo yidi to don lawol ngol tokkata ya beddana dum labugo amma to beddugo labugo majum de yarugo connection mada to e dum woni fulu ayata dum boddum connection mada dillata boddum amma to beddi labugo madum dum beddama yarugo connection dum kanjum mabo yawa mi tammi on pamaniyam to don de tinnoje de garden sedda nder maje en tinina de ko larani e kujero e YouTube mi tammi tinirore me de fottani on to tinirore de fottani on kabda on ngada commentary jotta kam min kolli on lawol ngol on tokkata on ngada commentary nda en bi babal do on awarata awada commentary nda babal wadugo de like en tindinta bon lawol babal wadugo like min biata to video me fottani on ngada like nda babal de wadugo on partageata liyam man do kanjum bon dum to memi do babal partage go liyam man do ni to memi do majum dum waddonete nda application jam fere WhatsApp mi partage go dum na liyam man malla YouTube misal to ngadu nda WhatsApp mi wawan mi do WhatsApp mi di to memi do WhatsApp do ni dum dillana yam de ha WhatsApp dum waddona yam contact jimbe am he
mi waɗa mi partage liman dede ha groupe mi mari haaje fu dede min ɗon toro woɓɓe feere ɗo kabda partage amma woɓɓe feere anda dede lawol partagedirta ɗum nda misal ɗum wari yetta nda numéro am ɗo Adamou Haruna mi wawan mi wi'a hanko miɗin partage na liman ɗo ma bo groupe kaza nda groupe ji jeygol plako mi wawan mi subta Adamou Haruna sai mi wara mi mema dow alama kungel ɗo to mi memi dow magel banni ɗo ni mi tammi a laari no ɗum waddaniyam nda ɗum ɗo jotta to mi waran mi mema dow alama kungel ɗo ni banni a laari nda liman ɗo ɗum dilli mi tammi banni ha mi lortano on sai ɓawo heɓangi on boɗɗum nda liman mi tammi on daari nda liman ɗum dilli jotta mi warnan to mi yeɗoɓanimo to ɗum waranimo hanko bo jotta wawan o wara o mema dow majum memi dow majum ni ɗum yaraymo nda message mai déjà ɗum wari mi tammi nda on laari nda message mai ɗum wari mi wawan mema dow message mai ma ɗum yaraymo ha YouTube ha WhatsApp am ga ngota a laari nda message mai raɗɗum ɗo ɗum wari jotta to mi waranno mi mema dow majum mi nasta ay je numéro am mai gotel yero bono yam ɗum ɗo ayi ɗum wari jotta to mi waranno o waran o mema dow bindi am play ɗo ni ha memen dow maji giya to memi dow maji ɗi yara en dow vidéo ngol mai a laari ɗum lorni en YouTube dow ngol mai vidéo exactement fayin ma dow magol to ɗon kanjum min toroto on kabli on partage ta liyemman ɗo on gaɗa min dede commentary bo to a abonayno nda babal e abonugo nda ɗo a laari jotta ɗum aboni jotta bindi mai ngoni e ɓaleji to a abonayno a tawan e ɗi mboji ɓe wi'a tawan ɓe bindi abonné sai a mema dow maji a yanda kungel ngel min mbiyata on banta lenguru a laari a waran a mema dow magel tan to a memi dow magel ayi kon garti hankon taton ayi to a memi ngel dow ɗo ni hangel hokkade ɗo hokkete dede active cloche de notification wata kala nde min gerɓi vidéo fu a wawan larugo to vidéo mai ngol fottani on mbawa wiigo min ngol fottani on ɗon tindinoje ɗuɗɗe dede ko larani YouTube ɗe himɓe andana dede marata haaje majum amma be hakkilo to Allah mum min tan mi waɗa gondum to vidéo mai ngol fottani on mari haaje tindinoje dede ko larani e YouTube man ɗo ni on mbawa wiigo min ha babal commenter on jam ɗo fottana on to Allah mum min on bo min kabday nane ma min on min ko fottanta on kanjum min gaddata ngam may ɗo to ɗum fottani on biye min on bo min kabday min gaɗa ko waddango on ɗum min tammi on paami sakiraɓe yawa sakiraɓe mi tammi on daari lawol koygol ngol tokkoton dede activiron kujeji ɗo e YouTube e ko nandi be majum tindinoje feere feere mi tammi tindinoje may ɗo on paydorake be maje boɗɗum ngam mayɗo miɗo toro on mo yejjiti abonayno ma bo to hande on arande maɗa warugo a change jengol plaku TV laaru seragal jungo maɗa ñamo less ɗon seɗɗa ayan bindi boɗeji ɓeɗo vindi abonné a habda mema dow maje yande gadde baleji ayan kungel feere banta lenguru sai mema dow magel ko garta hanko tatoy sai mema ngel ngel dow ɗo on hokkatama kala nde min gaɗi vidéo fu ɓe gerɓama dede message ɓe kolma jangol plaku TV waɗi vidéo a nasta a laara ta gejjite min no toro ɗum sen ta gejjite waɗugo like moɗon ɗon nder ko ɓeddata encourage ugo min holla min lalle vidéo ji amin non pottana on non man bo waɗan YouTube dede publier vidéo mai ɗo yarangol ha dedengol tammakino yahugo himɓe ɗuɗɓe nasta ndaara ta gejjite partage ugol lien mai ɗo ha groupe ji moɗon je WhatsApp ko Facebook e ko nandi be majum heɓa himɓe ɗuɗɓe nasta ndaara ngam may maranɓe haaje matotirgo be amin ma bo nastugo nder groupe ji amin je WhatsApp bo min ɗo mari groupe ji je WhatsApp yugo dede min keɓata min gaɗa vidéo ji ko ndey ha YouTube ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama e ko nandi be majum on mbawa matotirgo be amin min gecca on dede carɗi natugo groupe amin je WhatsApp on gara on nata nder groupe ji amin je WhatsApp yugo groupe amin je WhatsApp nde weyti fo min keɓa vidéo dede je min gerɓi ma bo application e tinniɗo je ko nandi be majum yake feere on ɗo ƴama min vidéo ji feere ɗi min garti min gaɗi ha groupe ji amin je WhatsApp ngam may ɗo gare min gata on ha groupe ji amin je WhatsApp heɓa dede kabden ballidiren kugal mai ngal ya yeeso nonnoon on mbawa matugo min dow numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp numéro ha gotal ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro ha gota bo ɗum numéro ha Salih Hassan mo mi huɗata kugal mai mo matuɗon nder amin fu yeccay on carɗi natugo groupe may ɗo wata on ngam may ɗo on jarama bandiraɓe ɗum nder rawa moɗon Adamou Haruna wassalamu aleykum.